yeyata to yewtida e maɗa sartaji ɗi poɗɗa wadde ɗum mbaɗa ɗum laaɓal ngal poɗɗa topitade ngol pour ñamete ma o an hoore maɗa e ko taari ma ko fof minen fof miɗen jogui on information so ko ɗum waɗi pour waddugol e mine waɗgol e minen registre na waɗi important trop ɗum waɗi kala jeeyowo ɗo na waɗɗima pour jaaha mbaɗa registre with food safety and quality sa waɗi registre a okkete licence saabu luwa okkani hay goto yeeya ɗore a heɓani licence so ko ɗum waɗi wadgo registre ngol no heeɓi na waɗi important trop so iwi ɗon ne saɗo yeeya a wawata immade tan jeeya no welirimani luwa on e jaɓani ɗum koma go'o koma ko an hoore maɗa koma gona neɗɗo celluɗo hono andirte ka neɗɗo celluɗo koma jaaha l'hôpital waɗoya test sa waɗi test l'hôpital waɗima certifié wine o mo wawi yeyde ko ñamete te ñamete makko o so mo yeeyamo o wawa